Sudu Baba. Kodo mi fala min ko mi di engoke kambade min ko mi subi ko fi bay mi ala. Assalamu alaikum. Min biyetemi ko Souleymane Balde gorami ɗo ayne maadi jooɗimi ɗo koto Kolda Sare Kemo. Voilà komi goto e actreɓe nder Suudu Baba. Fulɓe ɗaminanoki ko fulɓe ɗaminanoki ɓe keeɓi ɗum hannde sabu no fulɓe ɗaminanoki hoɗum ɗo wawa wonde walla wawete yaltinede oɗon ni jamanu. Suudu Baba ɗi suuɗi ko heewi on mbawata ɗum famde noon tawa wona on ƴeewi film o ha mo gasa si Allah jaaɓi. Suudu Baba ɗi saawi ko heewi, ɗi saawi cosanji Fuladu, ɗi saawi ko wawata findinde sukaɓe sabu no sukaɓe hannde ɓe ganda jamanu ko yahruɗo ɓooyi o. Joni si Allah lamɗo jaaɓi si ɓe ƴeewi Suudu Baba ma ɓe jii hen ko heewi sabu no Suudu Baba ɗi saawi ko heewi dal. Torimi Allah yimɓeɓe surtout Haalpulaar noɓe wat abonné e Full TV pour ɓe ƴeewa ɓe ganda cosan maɓɓe ɓe ganda hoɗum Full TV saawi. Suudu Baba si Allah lamɗo jaaɓi ɗo e balɗe seeɗa tan ta Suudu Baba yalti yimɓeɓe ganda hoɗum woni Suudu Baba hoɗum woni nafoore Suudu Baba. Wala on dorgale ma ko gorko jibinmi an jibini debbo ko taki a ceenani ɓiyo Ko fi bay mi ala haddi ngay binomi aduna e juude mun